الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental aliyenke walla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantati ɗiɗi ɓiɗe ziar ceerno salif so to bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde baba adama koye teddungal la ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangge yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal salli fana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗeɗon guenare juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so to boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental aliyenkewal yo allahu kon hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ ko noon tigi caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe men yettude seremɓe kamɓe hiɗifaɓe diine hay tigi aada ñalawma tawti bandum ziar mo boke jalowɓe arwanire capantate ɗiɗi wiire e gartogol ceerno abou salif e ceerno mouhamadou lamine salif so kono kaya yettude ngal ɗon teddugal e oɗon galle alpha amar sidi yero bousso mo hoore fonde julɓe kala nodda e kewal jeegom jeeɗiɗi lewru janvier ñalawma tawti bandum yo Allah hokku en hawrude hen tawtere ngal ɗon dental alliyanke walla en garti humnude oɗon aadi mo pindi tv fiɓodire rendo fulɓe addande on kala e subako sifa kele gaɗen jayde leydi sénégal e oɗo suba noon ene wayno jayde ji moni foof nayiri koye fannu mo wawi kono yoga e majjante toto tambacounda ɗo ganduɗa tigui hoore leydi e jagore mum kala nana toon juɓɓino oɗon conseil du ministre décentralisé kan woni tawteke nder yoga e ɗiɗon jaydeji oɗo subakal kamisa nogas jeenayyi lewru décembre kutitirten ko ndeɗon jayde groupe o média nde wiyete que besbi le jour ɓe mbi ko tamba conseil des ministres décentralisé soleil à l'est hene way noon nangue fuuɗi hande ko toon tigui to sénégal oriental tambacounda ɗo ganduɗa kay 500 milliards woni kay ko dotta e oɗon conseil des ministres e gardugol makko kanko son excellence le président de la république yadde tigui oɗon jagorɗo makko amadou ba heɗe ɗon copreje ndeɓe jaltini hakkude hitande 2023 et 2025 duuɓi ɗiɗon tigui ene wayno ɓe kokkama kamɓe tambacounda e ɗiɗon duuɓi tati temedde joyyi milliards copreje men CFA taw kaya koye toɓɓe kono kay fannuji mantiniɗi gam kay secteur aji kala mbawa waɗede développé nder oɗon diwan ɗum tigui woni ko tawate nder ndeɗon jayde besbi le jour jayde la sigoɗo subaka ha joni jokki koye natal makko ko son excellence le président de l'union africaine le président de la république du sénégal programme triennal d'investissement prioritaire pour tamba ɓe mbi ko ganduɗa ko toɓɓe sappo e jeeɗiɗi ganduɗa kay kuule dottade nde kay ko yoyti e ɓamtare ganduɗa kay oɗon diwan oriental leydi sénégal 500 milliards copreje men CFA woni ko hoore ndi yaltini kono kay nder nguɗon batu jagorɗe gam kay ƴellidde oɗon diwan kono kay rokkideɓe ittandeɓe ndeɗon ngakkede saɗede kala tawetnode toon ɗum tigui woni koɓe gartide kono kay ko ɗon tigui woni ko famodira e nder tigui nden jonde nde jooɗi o jodde jagorɗe makko to tambacounda kanko président Macky Sall e nder jayde le soleil programme triennal d'investissement de tambacounda kan woni jokkuko toon to pellite sappo e jeeɗiɗi gam kay ƴellide oɗon diwan kono kay ɓe garti ha joni e nder ganduɗa kay oɗon ñalawma
gaynaka jubinteɗo ñalawma hande hene wayno ko Tamba bismi tigi alhaali nguɗon ñalgu ngu ganduɗa tigi hore lendi meeɗa tigi yatirden caggal kala hitan noon omo mawnin ɗum e nder yogay diwnuji hikko noon ko Tamba kunda bismi oɗon ñalawma kono kay ene anda gaynaka hol ganduɗa tigi gartam ɗam jodi e rendo kono kay holko wawi ƴellidde leydi saabu tigi ko fannu bawɗo tigi jibinde ko heewi e nafoje e wiide tigi jaynenkoɓe le soleil woni sababu noon président Macky Sall artene mbadi kuptide ndi ittude foof noon gam kay wadde kaɗon gaynaka kono ɗum ko poste interconnecté mo OMVS woni noon ganduɗa kay ko ɗeɗon pelde ɗiɗi nde noon tambi ko alhaali ngoɗon maayo Gambie nde to noon tambi ko alhaali ngoɗon maayo Sénégal rendi noon leyɗele Guinée Malia ganduɗa ti Mauritanie Sénégal woni OMVS organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal Tambacounda ene wayno waɗama toon ligne mo 227 kilowatt taw ko oɗon réseau wawa tigi jokkodirde ɗiɗon gomuji kono kay ɗeɗon maaje kala ɗo mbawi ɗon rendude mbawa tigi yitade koye mum no hannit ni horeji ɗi ndi arti tigi oɗon ñalawma élevage ɗum woni ko tawete nder ndeɗon jeyde le soleil gaddi en jeyde Dakar Times ɓe goppani alhaali ngun ñalngu caggal célébration de la journée nationale de l'élevage en présence du chef de l'État tawtorede makko kanko ɗeɗon jagorde makko ɓe mbi ko les éleveurs prennent la parole no non ko ɓeɗon aynaɓe ko katigi konngol gam kay mbawa yewtude gadde hen caɗele mumen kono kay mbawa yewtude holko wawi ƴellide oɗon fannu gaynaka ɗo e nder leydi Sénégal jeynenkoɓe Dakar Times mbaɗi hen ko hello yango kono kay natal jongal oɗon pullo ganduɗa tigui ene jogui ndeɗon horde walla mbiyen nan ndun wowru ene ɓira ti nden naggue mum ngal natal woni tawtegal nden jeyde Dakar Times gaddi en jeyde Tribune ɓe garti tigi nguɗon jillu président Macky Sall ngu waɗi e diwan oriental leydi Sénégal ɓe wi ko heddi lebbi sappo yaadu président Macky Sall yaadu makko holɗum beele oppude pouvoir walla beele ko wasa wadde présenté ene wayno Tribune wi ko Macky Sall sen paami walla mbiyen sen tumnima e konguiɗi ɓe kaali ɓe wi ko président Macky Sall watta présenté à 10 mois de son départ Macky en campagne de séduction auprès de l'électorat de Tamba wi noon ko ɓeɗon jeynenkoɓe Tribune ɗo heddi lebbi sappo komo yaha walla mbiyen komo ummo e jappere laamu noɓe mbiri ene wayno ganduɗa tigi o waɗi jillu gam kay wadde charmé on population walla mbiyen électoral mo Tambacounda gam kay artanamo hen wi noon ko ɓeɗon jeynankoɓe Bougane Gueye Dany koɓe garti ene mbadi kuptidinde caggal kan noon ene wayno ɓe garti o 9e ziara ceerno Mouhamadoul Bachirou Tall ɓe mbi ko Cheikh Oumar Bachir un bâtisseur pour l'islam ene wayno oɗon ganduɗa tigi ziar juɓinteɗo e Dakar ziar o ganduɗa tigi juɓinaɗo to Ouakam ɓe garti ene mbadi kuptidinde e oɗon khalifa kono kay ɓi ceerno Bachirou Tall woni ceerno Cheikh Oumar Bachir ɓe mbi ko bâtisseur pour l'islam wi noon ko ɓeɗon jeynenkoɓe Turbine jayde enquête arti ganduɗa tigui nde ɗon rogere nde ganduɗa kay ɓe Sénégal yiiɗi nde ɗigga woni alhaali Sweet Beauté ɓe mbi ko 72 heures chrono caggal nde oɗon juge gayni tigui ko golle mum ene wayno Oumar Mahama Diallo on doyen des juges mawa tigui décision e alhaali tigui Adji Sarr Ousmane Sonko ene wayno noon ɓe kokkama 72 heures kamɓe tigui avocat ji Ousmane Sonko gam ɓe jurnotoɗo no gueɗe ɓe daara tigui ko yoniɓe hen kono kay gasi ha laaɓi oɗon instruction beele ko non lieu walla mbiyen beele ko ordonnance beele tigi oɗon alhaali had procès ko wawi wonde foof jonde ko 72 heures ɓe kokka gam yoɓe ndewino avocat ji noon mbi ko ganduɗa kay gartan hen e mbadi kuptidinde oɗon instruction kono maître Elhadji Diouf kañum holliti que pas de commentaire no comment wonande pas buzz on avocat Adji Sarr natal makko kanko Adji Raby Sarr wondude nde Khady Ndiaye e Ousmane Sonko woni jaynenkoɓe enquête ardini oɗo subaka e jayde les échos kaɗon woni jokkoko toon ɓe garti les avis envoyés aux avocats ene wayno noon mailuji neldama avocat ji Ousmane Sonko beele tigui mbawa wadde observation ɗo e balɗe tati gam kay affaire o waɗama bouclé e joni noon heddoro ko holto Oumar Maham Diallo wattinta oɗon dossier kono kay holko ɓe tongara so tawi ko holko instruction hokkata saabu o 3 options woni ko jogui donc wadde non lieu walla ganduɗa kay nawɗu ɗum instruction jugement justiciable wawa tigui ganduɗa kay tongude ɗon walla mbiyen waɗe procès ƴeewe tigui holto gongu heddi kona ɗum ko manifeste club c 50% préférence nationale ene wayno c 50% préférence nationale club 50% de préférence nationale ene wayno addi ɗum ko Abdoulaye Sylla kañum tigui ummi ɗum gam kay ɗiɗon gomuji hay tigui gollorɗo leydi Sénégal mbawa tigui yitade no hoore mum ko club ganduɗa tigui miijo kono kay ɓamtare wawa tigui ganduɗa ko hostodirde miijoji kono kay wostodirde ganduɗa kay ko pelliti e ko way noon taw kay foof noon ko ɗiɗon entreprise aji leydi Sénégal mbawi tigui kebde oɗon fartaŋe club 50% ganduɗa tigui
ɗum ko wiyete préférence nationale e jayde vox populi tawero natal makko kanko on ganduɗa tigui guidiɗo wonde ganduɗa tigui hoorejo jagorɗo e laamu président Macky Sall wiyete ko Abdoul Mbaye o arti tigui oɗon opposition lundiɓe leydi Sénégal e wiide makko holno lundiɗo foti wade holno lundiɗo foti sifrade kono kay hol darde lundiɗo o wi ko Ousmane Sonko wona leader makko e wawa wonde Ousmane Sonko wona leader makko saabu tawi o wi ko woni kongi gummotoɗo oɗon opposition wona opposition jeeyi ɗum kono kay won darde opposition mo leydi Sénégal dari oɗo saaha fotani wonde darde mabɓe woni sababu noon opposition leydi Sénégal en foti wayrude jaɓɓal il faut que l'opposition devienne mature dans ce pays a fala budde ganduɗa tigui ɓe lundiɓe leydi Sénégal mbayle jaɓɓal kono kay jogo miijo wongo gam kay ɓamtude leydi ɓe mbi ko Sonko vilipande Macky Sall auprès des partenaires du développement en wayno ala ko heddani président de la République kanko hoorejo Pastef o wi ko partenaire de développement ne faire aucun effort pour avoir le contact minimum ɓe garti tigui e mbaadi kuptidinde e wiide makko kanko Ousmane Sonko faade président Macky Sall jayde le quotidien arti koye kaɗon haala ka ganduɗa ko ɓesgu Sénégal jokki yerdude atoya woni kan jeynenkoɓe Madiambal Diagne kanko gaddi oɗo subaka gestion des fonds du Covid-19 l'heure des comptes ɓe mbi que le président de la cour des comptes waɗi transféré oɗon dossier moɓe mbiyata le tailleur de la constitution IMF woni Ismaïla Madior Fall on ministre de la justice dossier hande tigui woni ko lombere juuɗe makko o ƴeewa tigui ɓe ganduɗa jagorɗe ɓe indi mon suuta hen ɓen ɓe ganduɗa kay jofama hen ɓen waɗaɓe hen épinglé so tawi ko tirkeji tuma tekkana walla mbiyenna kaɓana walla tigui koko ñaami ɗeɗon koppeje walla mbiyen ɗiɗon milliard uji guittunoɗe faade miskineɓe beele koɓe ñambi ɗum walla ala dossier o ma yette Ismaïla Madior Fall kañum tigui ganduɗa kay ma yurnit ɗum no hannirni ha jayde Sud Quotidien ɓe gatti koye oɗon rassemblement mo société civile e oɗon concert des casseroles rassemblement ko aljuma ɓe mbi ɓe mbaɗata ngoɗon seppo yam yamo ñande capantati on concert de casserole Ousmane Sonko wi ko ñande capantati go sagati de président de la République waɗa oɗon discours ko nden tigui o wi ko yaltin ombode barme makko jiɗɗomo fof yo yaltinde ɗon ombode barme mum darono honga wasa heɗade président Macky Sall e wiide makko e yidde makko kanko oɗon hoorejo Pastef yewidir sur le ton wiɗon ko ɓeɗon jeyne Koɓe Sud concert de casserole Abdoul Mbaye arti hen o wi ko yoɓe mbaddu hen hay collection yoɓe mbaddu hen hay collection otoji ko way noon leur choisi ne portina on forum du justiciable wi ko wona oɗo waktu foti waɗede seppoji ko way noon ɗum ko yidde mabɓe kamɓe oɗon forum du justiciable gaddu en jande l'observateur ɓe mbaɗi ko enquête lorsque yañgo e ɓeɗon tigui wurɓe salaire uji moon kono kay de salaire minable salaire uji ganduɗa ko wasde jooɗade tan kono wona ganduɗa tigui wona ganduɗa tigui salaire bawɗo humtude haaju l'enfer des salariés pauvre ganduɗa ko joɓeteɗo taw ko basɗo taw ko joɓeteɗo kala e lewru kono ko basɗo rémunération Sénégal ene wayno yoga e mabɓe ganduɗa tigui yoɓeteɓe hakkude 100 000 francs e ko yettaki 100 000 francs ko wurɓe kaya mbeya ko adi ɗiɗon lebbina maayo kono kadi ko ganduɗa ko wurɓe gurdam cofelo kala mamo ko gurdam musɗam ene wayno goɗɗo garɗo hen wiyete ko Elage Meng jarte o duuɓi 42 42 ans ko ASP o wi ko 50 000 francs ko 50 000 francs sababu yoɓeydemo 50 000 francs ujunnaji sappo woni sababu o ala konngol e nder galle makko darniɗo laamu dartoɗo e nangue ummotoɗo subaka law yoɓe rew 50 000 francs woni sababu wala konngol e nder galle makko Oumar Ndoye yarta ko 30 ans ko caissier e nder banque ce n'est pas parce qu'on travaille qu'on vit bien wona sababu hamin gollo tan ko gurnama amen ne weeli minen ɓuuri lorade minen ɓuuri leftade wi noon ko Oumar Ndoye oɗon gorko ko losko yañgo yanen koɓe l'observateur mbaɗi hen saabu gollotoɓe ɓuuri wasde ɗo e nder leydi Sénégal gollotoɓe ɓuuri wasde e nder leydi Sénégal voilà c'est ça en guddat ndeɗon jeyde gaddu hen jeyde libération sowona scandale tan ko révélation micmac njuuj njaaj e oɗon réhabilitation hôpital Aristide Le Dantec ɓe mbi ko Zenitec waɗi saisir oɗon justice waɗi réclamé ko 150 milliards e oɗon plainte mo mbaɗi déposé e yesso juge correctionnel Zenitec namdi ko tribunal wadde déclaré Babacar Thiandoum wonnoɗo directeur ganduɗa ko général de l'hôpital Aristide Le Dantec oɗon centre hospitalier e oɗon état mo Sénégal wadde civilement responsable kono kay wadde validé oɗon hypothèque volontaire ɓomo mbaɗi consenti oɗon foncier hôpital Aristide Le Dantec ene wayi noon ɓe namdi ko 150 milliards kamɓe tigui oɗon nguɗon gomu Zenitec
gudirten ko jayndi stade no sen jahi wiiri ko kayri uddata damal stade natal makko kanko Doudou Mendy ene wayno caggal wawdi golle paydini duuɓi ɓennduɗi wadde ganduɗa tigi golle mantiniɗi to Chelsea ene wayno noon ganduɗa tigi hande place makko heftama ene wayno lomtiɗon ko keppa walla mbiyen on mo lomtino ko kañum tigi lomtitimo kañum hokkita oɗon numéro 1 situation ganduɗa tigi détérioré ancien intention avenir intention makko walla mbiyen avenir incertain gam Edouard Mendy beele maw heddo ɗon to Chelsea Mendy vers un hiver mouvementé walla mbiyen beele maw retour Ligue 1 française ɗum foof ko namde gam tigi Edouard Mendy saabu oɗo saaha noon natti yitade hoore makko to Chelsea kono kay hay Chelsea natti yitade hoore mum makko sabu tigi ko ban woni ko joƴƴina kanko Edouard Mendy goɗɗo ɓiɗɗo Sénégal baɗowo golle paydinde ko kanko on gorko wiyete ko Mbaye ñaamo ganduɗa tigi heeɓi fartange loggude bit to leydi France ɓe mbi ko Aliou Cissé e ɗiɗon entraîneur uji waɗeɓe umoroɓe caggal leydi aroɓe nder dunde Afrique walla mbiyen aroɓe tigi en kebla équipe aji men kono de ɓe mbi ko entraîneur uji men ɗi mbawi ɗiɗon société ji blanche goppen ɓeɗon ganduɗa tigi nder ɗiɗon banguji men hayso tawi enen guitta entraîneur men gaddiren ko goɗɗo par ce que addi ganduɗa ko yeru wallide regragui ko entraîneur ɓalejo kono ko jettiɗo e ngal ɗon dawal demi final coupe du monde tout est possible avec les noirs ɗon guddirten jaydenkoɓe stade walla mbiyen ngal ɗon natal jayde stade ɗon tigi guddirten ko yettude e ganduɗa tigi yeeɓiyankoɓe Pindi TV tawateɓe nder e bowal leydi kala en gartat ganduɗa tigi e nder ɗon jayde l'observateur wiide tigi ganduɗa ko hunde musde par ce que Sénégal e mbaadi kuptide nde kalten nde won noon dene so mbaɗami jeygu wotere kala fettante ko hoore mum wona liggoroɓe jogui tiwa wona liggoroɓe ganduɗa tigi goni waɗaɓe respecté par ce que beaucoup d' entreprises croit cikkata ko so tawi ne jooɓa sukaɓe ɓe walla ganduɗa tigi tawa heɓe ɗon des salaires minables ene mbawi tigi wadde mumen kala décision daara yaye nder usine aji tawa toon sukaɓe ne liggo mais ko accélération ko esclavage ko esclavage tawete toon ko harcèlement ko maltraitance jiira ko sukaɓe ñalla guila puɗal ha mutal 8 heures ha 16 heures taw ganduɗa ko ala hay pause des fois même taw ala hay pause mais ko joɓere aussi minable et ɗiɗon entreprise aji ko gagnata ko walla mbiyen so mbaɗi chiffre mumen d'affaires dans les années ou bien dans l'année ko jaltinto ko mbawi ɗum fouf joɓani sukaɓe hay feccere joɓani sukaɓe ɓe ɗon hay feccere alors bon mbiyen jogo congolais ma donc c'est pas possible parce que sukaɓe Sénégal il faut que laamu ngu ummo haalde ɗiɗon entreprise aji gonga te la majeure partie de ces entreprises ne sont pas des entreprises sénégalais wona entreprise aji ɓesgu leydi ndi wona ɓesgu leydi ndi jeeyi ɗiɗon entreprise aji ya haalta inde ganduɗa ko entreprise aji mais ya sukaɓe nan toon mbaɗe maltraité d'une façon ko ganduɗa ko sa daari ɗum ɗon mbiɗa ko jarani cikkira ko yimɓe ɓe gonani e leydi mumen entreprise aji gara e nder leydi de 1 ne paye pas comme il le faut de 2 ganduɗa ko mbaɗa accéléré de 3 no beelira fof ko noon jaltinirta jomum par ce que contrat ji ɓe mbatta respecter les écrits et tel ne devait pas être le cas ndara ASP walla ndara policier 80 000 francs par mois mais wawa hebde ganduɗa tigi ko yiɗi walla wawa darade darde nde yiɗnde wawa humtude haaju mo yiɗi ko en tant que ganduɗa ko dariniɗo leydi en tant que ko cembuɗo e leydi mais wawi hebde ko yiɗi ko franchement ganduɗa ko hunde nde yoɗani tiwa yoɓeteɓe 500 000 francs 600 000 francs 800 000 francs 1 million mais pourquoi pas ɓeɗon daratoɓe e nangue daratoɓe ndenka men daratoɓe kisal men mais koko tagui ɓurɓe wode liggueɗe ɓe ɓuurani yoɓede le mérite appartient à celui qui commence wadde fayide e ɓen ɓe ganduɗa tigi tambiɓe ndenka men tambiɓe ganduɗa tigi gueɗe men tambiɓe kadi alhaaliji sirliji men ɓeɗon yo teddine ɓen yo kormine korme kono kay liggoroɓe yo koke foddeji mumen ha timma e wiide c'est une chose très normale. Conseil des ministres décentralisé 500 milliards to Tambacounda, c'est très important. Kala région nder Sénégal taw ko kanyum tambi fannu Matam wala région de Louga hokke élevage, Matam hokke agriculture, économie éco-farienne hokke Tambacounda. Wade décentraliser, les choses décentralisées. Taw hande jango e jam wiye fonctionne pada ko Tambacounda o fay ko Kaolack o fay ko ni mais kal ko jiida wiete ko Dakar
Et pourtant le Sénégal ene way wadde développer d'une façon très cohérente taw ganda ko o état ji wadi répartition kala ko neddo way tonnade way jogade golle mum kala diplôme neddo jogade ene way jogade golle mum gese nando maaje nando ndiyam nando holko keddore en ngam wadi développer Mao Zedong yoni illustration yoni exemple nde arar 1960 sin burno Sénégal mais hande Chine dali mondo holto be dali mondo agriculture mabbe donc ɗeɗon milliard uji battede investir milliard uji oto ñaame milliard uji yo mbaɗe ɗo couvre feu kala jaggiraɗo ala masque yoɓata ko 3000 francs kala jaggaɗo avant 20 heures nata nder galema a fiere walla manan diɗon mbaaluya joɓa des sommes colossal yimɓe nen doga ene kakka ɓesgu Sénégal rendini kalisaji ha heewi ɗiɗon kalisaji jagge mbiye ñamama c'est nan cible hay goto wa famde dum walla mbiyen hay goto wa jabde dum do hay goto yaltarano hay goto liggoyrako yimbe fof naari entreprise aji kewri birde mon ciodia milliard uji dedon fof ndekete yo farnaka e miskinebe ko tong wada ko jeloji wada kunde don jagode kala ñamdo hen yo artir kalis besngu Sénégal kala ñamdo hen walla kalis do rewonama labani yo artir te yimbe ne ñaago la justice avec Ismaël Madior Fall que justice soit faite yobe gandan yimbe be yobe gandan besku Sénégal holto coopérer e ndewi ko besku Sénégal nulimi yobe gandan besku Sénégal holto coopérer e ndewi parce que c'est notre argent ko kalis men yobe gandinen to rewi dum woni ko min jidi halden ko heddi non e wiide ganda tigi journée de l'élevage à toutes les éleveurs yo Allah hokkube ganda tigi wadde célébrer be keben weltade be keben non kala hitane ko marum ko ha joni arde waynade bandirabe Pindi TV arde waynade les téléspectateurs waynade be ndedo hitane 2022 kalko min badi do yodani on kalko min badi do ngakki on kalko min badi do fewani on odon jarlo odon jafo mujibo woni ko weltini rendo fulbe mujibo ko humpide rendo fulbe nde won non minen ko min leldibe ajunde wona opposition wona pouvoir nganda tigi amin hakkunde do ko addi min do ko wadde informé kala sa non amin jogi hen yende ne min pori halden min gadda non dum woni sababo kono wona yo metton mujibo fof ko yon belto hen fatabarakallah e wi don hitande jam nde 2023 hitande kisal nde 2023 hitande bamtare nde 2023 hitande yaajende nde 2023 yo Allah hokku en cellal duumingal e nder 2023 ya hormo seydi Cheikh Tidiane ya ko Allah yidi rasul sallallahu alaihi wasallam yo Allah waɗen ɗum yo Allah waɗen ren ko mum Allah waɗen paamodiral aussi Allah hokku en paamodiral hokku en deere surtout deere eɗen cohli deere haqqillaji deeƴi cellal duumingal ya hormo seydi wujudi اللهم صل على سيدنا محمد الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental aliyenke walla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantati ɗiɗi ɓiɗe ziar ceerno salif so to bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder johli dunde baba adama koye teddungal la ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangue yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal sallifana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tindu ɗeɗon guenale juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddato oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so to boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental aliyenkewal yo allah hokkuen hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان